واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله. دغ الأستاذ أبو جلو calminama no feewi on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere on jiiɗama on korsinama no feewi. ɓe benni hannde eɗen jogiiɗo yewtere walla eɗen jogiiɗo qissa e nder qissaji Qur'an, qissa mo ngannduɗa taw koye suratul kahfi woni simore nde ngannduɗa nelaɗo sa sallam yemiri en yen janngo ɗum kala aljuma. yani sa jangi ɗum kala aljuma aɗa dande e firinaji aduna e ko nandi hen. ko noon ne qissa mo ngannduɗa hakkunde ngalo ene wonde e basɗo, ko noon ne hakkunde julɗo e kefeero. Allah subhanahu wa ta'ala ne rokki ngalo o jawdi, ko noon ne basɗo o ko basɗo kono ko gonɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala kono ko julɗo. wa amma ngalo o noon ko mushrik billah. woni Allah subhanahu wa ta'ala on ko wi واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. الله سبحانه وتعالى wi محمد rokku exemple walla yeru woni Quraysh en ko Makka yo hokkuɓe yeru rajulayni worɓe ɗiɗo. worɓe ɗiɗɗe ɓe wiyama ko hoddiɓe, wiyama ko ɓe sehilaɓe. no Allah subhanahu wa ta'ala holko wi o wi Muhammad yo hokku Quraysiyankoɓe Makka yeru worɓe ɗiɗo. hen goto Allah subhanahu wa ta'ala ene aldin ɗum omo waɗan ɗum jardin ngaji ɗiɗi. jardin ngaji ɗiɗi eɗi mbaɗi ɓesnoje, ene waɗi raisin ngaji. ko noonne wa hafafna bi nakhlin wa hafafnahuma bi nakhlin. jardin ngaji ɗiɗɗi ene filti ɗum leɗɗe tamroje. donc leɗɗe tamroje ne filti ɗum ha wayno ɓalal ni. non noon kamɓe nden so ɓe mbaɗanno jardin ngaji ɓe tartinanno ɗum ko leɗɗe tamroje. non sa ƴeewi leɗɗe tamroje ene jeeya e leɗɗe tiidde, leɗɗe ɓurɗe tiidde, beele so hendu mawdu ari ene wasa lorde leɗɗe togose gonɗe e nder. donc Allah subhanahu wa ta'ala arsiginimo no wiyete ni jardin ngaji ɗiɗi. te jardin ngaji ɗiɗɗi ene filti ɗum leɗɗe tamroje te ene waɗi raisin ngaji. wa ja'alna baynahuma zar'a. ko noon e nder jardin ngaji ɗiɗɗi Allah subhanahu wa ta'ala ene waɗanimo leɗɗe goɗɗe ɓesnoje goɗɗe e façon ngaji ɓesnoje. ko noonne kiltel jannatayni atat ukulaha walam taslim minhu shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala wi zarde ngaji ɗiɗi mo waɗanimo ɗi ko noonne ɗi mbaɗi ɓesnoje, yani ɗi jibini ɓesnoje haydara ala ko manki e majje. wa fajjarna khilalahuma nahra. ko noon Allah subhanahu wa ta'ala wi hakkunde zarde ngaji ɗiɗɗi ene waɗi ɗon maayo walla weelu ndiyam.
donc oɗo Allah subhanahu wa ta'ala ko arjiginimo ala fof ko mankira e jardin ngaji makko ɗi ene waɗi ɓesnoje ala ko manki hen ene waɗi raisin ngaji ko noonne kadi o mankiraka ndiyam nde won noon hakkude ɗon nde waɗi cangol ndiyam wa kana lahu samar ko noonne omo jogui ɓesnoje yani jardin o waɗi ɓesnoje limtinde no waɗi ɓesnoje ala fof ko manki hen donc kanko oɗo galo beele o yetti Allah subhanahu wa ta'ala ko waɗanimo ko walla ala donc kanko galo o naati e jardin makko omo wonde sikil makko miskino walla basɗo omo nadde miskino yani eɓe jewta nder to beele kanko on ko yettude Allah walla on koye ittude jardin omo nafka walla on koye sakkade walla ala on koye farnade walla on koye mawnikinade ko nandi hen Allah subhanahu wa ta'ala wa dakhala jannatahu yani wa kana lahu samarun fa qala li sahibi Allah subhanahu wa ta'ala o wi sekil makko o wa huwa yuhawiruhu aɓe jewtide donc wonde sekil makko o aɓe jewride affaire jardin o e ko nandi hen donc ɓe naati nder jardin o eɓe jewtide holko wi kanko galo o wi ana aksaru minka malan wa a'azzu nafra donc kanko nde o naati e nder jardin makko o nde e ɗiɗo arsugaji Allah subhanahu wa ta'ala waɗanim te ala ko mankira o liye ko o yetta Allah subhanahu wa ta'ala o wone farnade kanko galo o holko wi o wi ana aksaru minka malan wa a'azzu nafra o wi basɗo o ko mino ɓurma jawdi tene ko mino ɓurma ɓesgu mino ɓurma jawdi te ko min ɓurma ɓesgu min ɓurma asko min ɓurma koreji min ɓurma famille donc on koye farnade e mawnikinaji non noon o sikkata jardin o ko kanko waɗiri ɗum doole makko ko kanko arsiguini ɗum hoore makko nde won noon ala ko manque e jardin o o liye ko o yetta Allah o wone mawnikinaji nde won noon omo andi no wiyete ni so miijinomo seeɗa tan omo andi wonde ɓesnoje ɗe wona kanko yaltini ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala hoddiri ɗum yalti ko noonne omo andi wona kanko funni ɗum Allah subhanahu wa ta'ala funni ɗum mais wonnoon omo raɓɓiɗi miijo o wone farnade ko noonne e patron ñeɓe hewɓe hannde sa ƴeewi ko noon wayi ya jomum ne jogui jawdi Allah subhanahu wa ta'ala ne arsiguini ɗum jawdi daari ko noonne auto ji galleji o liye ko jomum yetta Allah mais jomum toujours wonake farnade hono wiide oɗo oto colmi ɗum ko million ngaji naggam oɗo oto colmi ɗum ko million ngaji naggam ene wiya noon yeeso miskine balla walla ko nandi hen donc sa dañi ko wayi noon poɗɗa ko yettude Allah poɗɗa ko mantude Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydanma kono Allah subhanahu wa ta'ala wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi o wi oɗo gala o naati e jardin makko omo yewtide e sehil makko te omo woni toñƴo hoore makko holno toñir hoore makko oliye ko o wiya machallah walla oliye ko o yetta hen Allah kono o yettani Allah o woni mawnikinade e farnade elle ko kanko waɗani ɗum hoore makko ko noonne o wone farnade e dow miskinallo o liye ko o sakko ɗum hen walla o rokka ɗum hen o wone farnade e dow on yani on ɓeydan on tension ko noonne kadi omo mettina ɓernde on ɗon nde on noon sékil ma walla guiɗo ma so tawi ala ko an semori ɗum poɗɗa ko wadde ɗum encouragé walla guitta ko joguiɗa ko dokka ɗum kono wona farnade ene musna ɓernde mum donc eɗen mbiya cehilagal wona noon foti waade sa ƴeewi Muhammad sallllahu alayhi wa sallam e Abou Bakr Siddiq radiallahu anhu ndoɓe nanno e nder hayre yani ɓe kuuli ɓe jalti nder wuuro mabɓe nder Makka ɓe naati e nder hayre Abou Bakry ene huuli ene suuni kanko nabi sa sallam wonde o wahyama wonde Allah subhanahu wa ta'ala ene renal kono Abou Bakry wahyaka ene huuli holko nabi sa sallam wimo beele hulɓinimo walla wimo ken nangueteɓe walla ken yitteɓe walla ɓeydinimo sunare holko nabi sa sallam wimo fama zannuka bi isnayni wallahu salisuhuma o wi Aboubacry holko cikkora yimɓe ɗiɗi no gondi te Allah ne watta ɓe tar donc on koye haalande Aboubacry wonde Allah subhanahu wa ta'ala ene renam
donc on koye ustude suna aboubacre as-siddiq woni allah subhanahu wa taala wi sani isnayni is huma fi lgar is yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana. donc on ɗon wonkoye ittande sekil makko o sunare wonna sa sallam. wa amma oɗo wonkoye ɓeydande basɗo o sunare min o ɓurma jawdi ko min o ɓurma sukaɓe hankkadi no mo farno ko noon e dañɓe hannde ko noon mbayi ɓuuri hen hewde sownamo allah subahanahu wa taala yurmi jomum wona tan ke farnade sa wi ɗum to dañƴa lilo jawɗima ke bamum roni jomum wiyanma koko roni te ene andi ko ɓooyi ronde ko fof ne andi ko allah subahanahu wa taala ruttuto. donc o naate darde makko o woni toñƴo hoore makko ko noon no wi qala ma azunnu an tabida hasihi abada. o naate zarde ngaji makko omo farno te o wi o ɗaminaki wonde zarde makko o ma gas ɗeɗo ɓesnoje ɗe o jogui e ngoɗo maayo wongo hakkude zarde ngaji makko ɗiɗɗi yani o miijaki ɗum ɗo ma gas jogorani gasde kadi kanko nen o miijaki mayde o acca ɗo oɗo zarde o miijaki oɗo zarde ene gasa ko noon ne omo farno. o wi wala in rudittu ila rabbi la ajidanna hayran minha munqalaba. o wi hay sinno tawi ga o maayi kanko ga o ɗaminaki omo maaya o ɗaminaki zarde makko ene gasa o wi hay so tawino o maayini maw taw allah subahanahu wa taala ene waɗanimo ko ɓuri oɗo zarde nde wonno no dañirɗo e aduna o ni ko noon ne so maayi ko daño ko ɓuri ɗum maw dañ ko ɓuri zarde makko o. donc o sikkata so heeɓi aduna tan ma allah teddimo laaka o anda allah subahanahu wa taala sohlani jawdi sohlani ɓesgu sohlani famille allah subahanahu wa taala sohli ko golle moƴƴe e ɓernde laamde. o amma kanko noon o sikki so dañi ɗo e aduna o tan hayso tawi o rewani allah hayso tawi no maayini maw dañ ko ɓuri zarde makko. sa ƴeewi Quraysh ko makka kamɓe ko noon ɓe mbiyanno nabi sa sallam ko noon ɓe mbiyanno sahabaɓe nabi sa sallam. donc nabi sa sallam ne haalnaɓe yawmul qiyama kamɓe ɓe jaɓani wonde yawmul qiyama ma woodi ɓe mbini hayso tawi yawmul qiyama woodi ga ko minen ɓurata on nemade. pourquoi par ce que minen ɓuuri on ɗo e aduna emin jogui jawdi on ngala jawdi kono miskineɓe ko noon ne so tawi en goodi wurtoyde ko minen ɓurata on nemade. won allah subahanahu wa taala wi afa najalul muslimina kal mujrimin mbaɗa min mbaɗa julɓe gonɗinɓe allah ɓe hono no bandiji ɗini. donc jawdi ene wonde ɓesgu ɗum ala qima to allah subahanahu wa taala ko mbawɗa jogade jawdi aduna foof e ɓesgu e aduna foof ɗum allah subahanahu wa taala sohlani ɗum te namdora kono ɗum sa yiɗi parnoɗa sa yiɗi mbasa farnade. mo allah subahanahu wa taala wi yawma la yanfau lmalu wala banuna illa man ata llahu bi qalbin salim. yawmul qiyamati jawdi nafta ɓesgu nafata so wona garɗo e allah subahanahu wa taala en addi ɓernde hisde oko nandi hen. donc oɗo no wiyeteni oɗo jeeyaɗo allah walla oɗo galo o yettani allah o mantani allah. so tawino foof o yettino allah walla o mantino allah subahanahu wa taala allah subahanahu wa taala ene wawi ɓeydandemo ko ɓuuri oɗo zarde o jogui walla ko ɓuuri ɗiɗo zarde ngaji ɗiɗi ɗi o jogui. woni allah subahanahu wa taala wi wa in sakartum la azidannakum so tawi fof on jetti allah on manti allah mamin ɓeyda ɗon. o amma sa farnima walla mawnikinim ya andu ko hoorema tan mbaɗɗa. ewa caggal ɗum nde o gayni haalde nde basɗo o walla miskin allah o wone jabademo on holko wim. donc miskin allah wone jabademo on holko wim. qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu akafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. ya sa ƴeewi ba no witani galo o walla joom jawdi o miijo makko ngo yaltani aduna walla mbiyen miijo makko ngo yaltani e jawdi makko ndi. donc miijo makko ngo haytake zarde makko e ɓesgu makko o wi ko min ɓurma jawdi te ko min ɓurma ɓesgu. o yejjiti ko allah tagimo o yejjiti nde o arno nde haydara ala ko addi o yejjiti nde o ari nde hay feggere o addani hay tuuba o ɓornaki. donc o yejjiti ɗum foof kanko woni ko miijo makko koye zarde makko tan haaɗi. ko noon ne sa ƴeewi alɗuɓe hewɓe ko noon mbayi jomum sonamo allah subahanahu wa taala yurmi ɓe
jomum jetta kene farno kat kadam oɗo ko million ngaji nangam conmi ɗum V8 oɗo ko million ngaji nangam TX oɗo ko million ngaji nangam oɗo galle ko nangam banmi ko nangam jonni hankadin jomum wona tan ke farnaji o amma basɗo o noon on machallah ene jaabomo se on ene woɗɗi miijo machallah ene woɗɗini miijo mum holko wimo wa qala lahu sahibuhu usikil makko o wimo huwa yuhawiruhu yani basɗo eɓe mbaɗa hiwar hakkude mabɓe aɗa haala mbaɗa jaabo eɓe jewtidi o wimo a kafarta billazi halaqaka min turab o wimo bel an a yeddat on tagɗomo gila e leydi woni o miije wonde gila e baba adam te leydi taga donc a yeddat on tagɗomo gila aɗa woni leydi summa min nutfatin caggal ɗum o tagma e toɓɓere mani summa sawwaka rajulan caggal ɗum o tagma aɗa woni oɗo gorko aɗa woni neɗɗo te aɗa woni joom jawdi beele a yettat on Allah subhanahu wa ta'ala baɗɗo ɗum ɗiɗo nemaji gadiɗi an o ko hande tan pinɗa hande tan dañƴa jawdi te ko jawdi ma tan kalta te a yejjiri ke toɓɓere mani gummiɗa te a yejjiri baba adama woni bamma donc sa ƴeewi oɗo miijo mo ko ngoni juuti machallah ko noonne omo hollamo wonde jawkal aduna walla famille walla asko ɗum koye aduna ho tan haani sa ƴeewi no wiyete alɗuɓe hewɓe ko ɗum tan miijoto hayso ɓe lelima jamma jiita goo fof kene miijo kam kasabtu wa kam hasartu no foti paggitima hande no foti dañmi bénéfice eno foti perdumi jomum wonake calcule de jamma ndeysan e calcule ko holko dañ e wonde holko perti kono sa ƴeewi oɗo basɗo gonɗinɗo Allah o ruttinimo ko asli makko yani guilay baba adam ko noonne o ruttinimo guilay toɓɓere mani o wimo o yejjiri o tagake mani ko noonne o haalnimo ko woni ko joni ko Allah subhanahu wa ta'ala rokkimo ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala alɗinimo ɗum o beele o yeddat on ɗon Allah tagɗomo guila omo woni leydi haw woni toɓɓere mani haw foti no foti ni donc mbiɗen basɗo o yani o siftornimo asli makko o wi beele a yeddat Allah subhanahu wa ta'ala tagɗomo guila aɗa woni leydi caggal ɗum gonɗa toɓɓere mani caggal ɗum ha poɗɗa no poɗɗa ni aɗa yedda Allah dokkuɗum ɗinɗon nemaji sikkuɗa ka pinɗo tan dañƴa ndiɗo jawdi caggal nde o haalim ɗum wi lakinna huwa Allahu rabbi wala usriku bi rabbi ahada o wi min de ko Allah subhanahu wa ta'ala woni joomam te mi rendinta Allah subhanahu wa ta'ala hay goto donc sa ƴeewi oto o yeddi nemaji Allah o yeddiɗi nemaji Allah waɗni o sikki ko kanko heɓir ɗum doole makko nde wonnoon o woni koye farnaji caggal ɗum o wimo walawla is dahalta jannata qulta ma sha Allah la quwwata illa billah oy sinno fo a naati nde natɗa e jardin ngaji ma ɗiɗɗi nde jiiɗa ɗeɗo tamoroje e ɗeɗo ɓesnoje ɗiɗo raisin ngaji e ɗeɗo maaji ɗe Allah subhanahu wa ta'ala waɗanma ala fof ko manki hen so tawino fof a wino doole ala sembe ala sowona Allah subhanahu wa ta'ala so tawi fof a mantino Allah subhanahu wa ta'ala ma Allah ɓeydani kono ano ka parniɗo ka ɓurniɗo sikkuɗa ndiɗo jawdi ko ano heɓir ɗum doole ma walla ko an heɓir ɗum hakkille ma walla e peeje ma caggal ɗum o wimo in tarani ana aqalla minka malan wa walada kanko basɗo oy so tawi a yi mino ɓurma famɗude jawdi walla ko mino ɓurma famɗude ɓesgu fa asa rabbi an yu'atini hayran min jannatik o yiyama Allah subhanahu wa ta'ala rokkamo ko ɓuri moƴƴude walla ko ɓuri jardin ngaji oɗo galoɗi jogiiɗi oy sa tawi a tawi mino min komi basɗo an ɓuri kam jawdi an ɓuri kam ɓesgu Allah ene wawi waɗandemi ko ɓuri ko jogiɗa ko kanko basɗo o wimi on ko noon o wi wa yursila alayha husbanan min as-sama oyi caggal nde Allah subhanahu wa ta'ala ene wawi rokkudemo jardin ngaji ɓurɗi jardin ngaji heeɗi oɗo gala jogui e ɗiɗo oɗo parnotoɗo jogui oyi ko noonne Allah subhanahu wa ta'ala yani o duwi on ɗon yani o duwani
no witeni galo o kanko basɗo wimo ma Allah subhanahu wa ta'ala nel e zardeŋaji ma ɗiɗɗi hendu taw hendu ganduɗa hoorema ummi ko dow asman taw ko hendu bonnodu kala hunde. donc waaji o farnimo mettini ɓerde makko wimo kañum ɓuuri jawdi ɓuuri mo kaalis koy Allah subhanahu wa ta'ala ne wawi rokkudemo ko ɓuuri ko joguiɗa ko te Allah subhanahu wa ta'ala ma nel walla ma waɗ e zardeŋaji ma ɗiɗɗi hendu taw ko hendu bondu taw hendu ndu ummoto ko dow asman yani wiya pourquoi o suuɓi dow asman nde wonno kala ko ummi dow asman hay goto wawa ɗum falade. donc so hunde ne wawi ummim less ne wawi sukkude walla ƴewata paaɗa o amma dow asman a wawa ɗum ruɗade a wawa ɗum falade. fa tusbiha sa'idan zalaqa yani wa yursila alayha husbanan min as-samai fa tusbiha sa'idan zalaqa. Allah subhanahu wa ta'ala ma waɗe zarde ma o taw ko hendu bondu caggal ɗum zarde ma o bona ha Allah bonna ɗum ko noonne leɗɗe ɗe e cate ɗe e ɓesnoje fof kela zarde ma o wona vide taw hay dara ala ko woni hen. aw yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba o wi walla zarde ngaji ma ɗiɗɗi walla no witeni ndiyam gonɗam hakkude zarde ɗam hora ha laaɓa Allah subhanahu wa ta'ala waɗ ɗum ha hora ndiyam ɗam hora ha laaɓa ɗam ɓeeɓa ha laaɓa falan tastati'a lahu talaba hay so tawi a asi a wawa heɓtade ndiyam ɗam. donc kanko baso wimo noon wima Allah subhanahu wa ta'ala nel e zarde ma ko hendu taw ko hendu bondu bonna zarde ha bona ko noonne kadi maayo ngo hora ha laaɓa ha wayno meeɗa wondini. donc Allah subhanahu wa ta'ala wi nde basɗo o hade makko gasnude haalde taw ko haali ko ari déjà taw yettima holko Allah wi wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. ɗon nde basɗo o gayni haalde walla nde gayni duwade ko ɗon hendu yani filti zarde makko nde wonno kala ko filti hunde foola ɗum kono so filtima kono foolat ɗum ko noon hendu so filtima jardin taw hendu bon foolat jardin o. donc o hiiɗa Allah subhanahu wa ta'ala hendu filti e ɓesnoje jardin makko fof fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha yani hendu ndu bonni jardin makko fof ha boni ha laaɓi jardin ngaji ɗiɗɗe fof ko noonne kadi ndiyam ɗam hori ha laaɓi kanko galo o hankadin fa asbaha yuqallibu kaffayhi wone fiidirde juuɗe o andi hankadin to wonɗo o perdi ene gandi neɗɗo so perdi hunde walla aɗa jogino hunde a natti joga ɗum gontaki fiidirde camme juuɗe ma aɗa wayno pertude ni. o woni nimsiɗɗo ala ma anfaqa fiha ko o nafqani e jardin ngaji makko ɗiɗɗi yani o nimsiri pourquoi kanko o nafqani ɗum o ittani hen o sakki. wa hiya khawiyatun ala urushiha yani jardin o boni ha Allah bonni ɗum ko noonne leɗɗe ɗe fof toli keli ha laaɓi o woni neɗɗo nimsiɗɗo. caggal ɗum o wi ya laytani lam ushriku bi rabbi ahada ɗo wonde waji ɓe dalliniri wonde kanko ko kefeero ko mushrik o wi ya laytani hananinomi lam ushrik mi waɗani shirku bi rabbi ahadan taw mi rendinani Allah hay goto o wi hananinomi taw mi rendinani Allah hay goto. donc aɗa mbiya ɗo hananinomi nafata hankantin nde on noon kanko o wonno koye wasade. sa ƴeewi hananinomi nafata nde won noon musiba o heeɓi ɗum déjà. donc hananinomi holon nafata ko mino kaalowo e ano keɗiɗo. donc ano so tawi aɗa jogui ko wayndani aɗa foti yettude Allah yani sa jogui jardin ngaji walla jogui ɓesgu walla aɗa jogui galleji walla aɗa jogui jawdi aɗa foti yettude Allah ko adi ka aɗa wiya hananinomi ko noonne hananinomi e Qur'an sa ƴeewi ko ha enen mbawen teskade. sa ƴeewi won hende mbiya walla waɗi aya goto Allah subhanahu wa ta'ala wi yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laytani attakhadhtu ma'a ar-rasul sabila. o ñande neɗɗo jaggi juuɗe mum ɗiɗɗe fof ficci wi hananinomi mi wondi e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam lawol yani mi jaggitinoma lawol nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. donc on ɗon hananinomi nafani on gadɗo juuɗe mum mais hananinomi o ene nafami mino en nafma ano keɗiɗo holne nafanma nde wonnoon a nani ɗum te ko Qur'an aya Qur'an laaɓɗo ceer
donc ƴeewa ko jogiɗa ko ƴeewa ko jogiɗa ko eko muhammad jogi o taw ko gotum walla ala wona gotum ƴeewa lawol ma ngol e lawol muhammad ngol taw ko gotum jitta lone maɗa e daara lawol ma ngol mo jaɓɓata ngol ƴeewa taw eko muhammad jogino ko jogiɗa est ce que ko sunna muhammad o jogiɗa ko adi aɗa wiya ya laytani attahistu ma rasula sabila ko noon nen so tawi ka galo sa heeɗima ɗum ɗo aɗa foti wattude hakkille e jawdi ma mbasa farnade ko nonne kadi gona mantude allah subhanahu wa taala allah subhanahu wa taala ɓeydanma ko adi aɗa wiya hane ninomi walla sinnomi andino walla cikkannomi taw hankadin caɗele keewi ko noon allah subhanahu wa taala wi walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira kanko o wonno o nimsirti hankantin te o wonno koye farnorade wonde mo jogui ɓesgu allah subhanahu wa taala ɓesgu makko ngu wallanim rentani ene wallim ga allah te o dañani ballowo yani wonno farniro ɓesgu min ɓurma hewde ɓesgu min ɓurma hewde dani nde hendu ndu filti jardin o nde ɓesgu makko arani kanko hoore makko ala omo daara ala ko wawi hen o woni neɗɗo nimsiɗo ko noon allah subhanahu wa taala holko wi hunalika walayatu lillahi lhaq huwa hayrun sawaban wa hayrun uqba allah subhanahu wa taala yani huwa nasir huwa alwaliyu huwa almalik allah subhanahu wa taala woni gandanɗa hoore ma woni keedo yani keedo gonga gon ko allah subhanahu wa taala ko noon laamu gonga gon ko laamu allah subhanahu wa taala ko noon ne ballal ala so wona ballal allah subhanahu wa taala donc sa ƴeewi oɗo neɗɗo oɗo galo o woni neɗɗo nimsiɗɗo ko hokkani jawdi makko walla ko nafqani jawdi makko donc en gandi ɗo jawdi ala qima to allah subhanahu wa taala mbaɗa jogui jawdi walla mbaɗa jogui kalis walla mbaɗa jogui ɓesgu ɗum ala qima to allah subhanahu wa taala te allah hasbatama ɗum allah hasbanma ko gadduɗa ko ɗum allah woni ko hasbanma o amma ko jawdi ma walla ko goɗɗum ɗum allah namta ko ɗum ɗum wanni sa sallam wi neɗɗo o so yeehi ha o maayi gueɗe tati ene ndewa e makko woni holɗum woni jawdi makko ene wonde ɓesgu makko e yimɓe makko fof ma ndewa makko no wiyete e golle makko caggal nde jawdi makko e ɓesgu makko e golle makko ndewa makko so yeehi haw ubbama holɗum heddoto o heddotorto tan ko golle makko nde wonno no ubbittake ɓiiko o ubbittake e million ngaji donc ubbitte tan koye hoore makko kanko e hoore makko donc golle makko tan keddoto toon ɗum wonna sa sallam gueɗe ɗiɗi keddiɗe rutto ɓesgu makko ngu rutto ko noonne jawdi makko ndu rutto ha laaɓa kanko tan e golle makko keddoro donc allah subhanahu wa taala darani jawdi darani ɓesgu allah subhanahu wa taala darat ko golle moƴƴe allah subhanahu wa taala ƴeewani patron ngagal kam ƴeewata ko ɓernde moƴƴere unzur ila masirati ashabul kahfi wa masiratu sahibul jannatin sa daari oɗo yeru daara ashabul kahfi ko sukaɓe ganduɗa gonɗinnoɓe allah subhanahu wa taala kanu fi kahfin ɓe gonno ko e nder hayre wa turabin hayre ganduɗa ala matlaji ala leesa ko leydi ɓoldi woni hen la aklun wala sharab ala ñamde ala yarde wala seyin ala haydar wa maa zalika awahumullah caggal nde ɓe naate hayre ala haydar ala ñamde ala yarde ala epposaji ala leece caggal ɗum allah subhanahu wa taala mooliɓe allah subhanahu wa taala sakte mabɓe yurmede muɗum donc ene holla hen allah subhanahu wa taala noon ngaalu ƴewata ko ɓernde lamde e ɓernde hisde nde wonnoon ɓeeɗo ashabul kahfi haydara ɓe ngalano haydara ɓe joga hen te allah subhanahu wa taala walliɓe wa amma sahibul jannatayn kana lahu asjarun wa thamar wa annahuma yani wa anhar kanko sahibul jannatayn omo joguino leɗɗe ɓesnoje omo joguino calli omo joguino famille omo joguino ɓesgu ko noonne o wonti neɗɗo nimsiɗɗo o wonti neɗɗo nimsiɗɗo yani ɓesgu makko ngu ala ko nafim no wiiteni jardin ngaji makko ɗiɗɗi ala ko nafim ko noonne sa ƴeewi caggal ɗum allah subhanahu wa taala holko wi almalu walbanuna zinatu lhayati addunia walbaqiyatu salihatu hayrun inda rabbika sawaban wa hayrun amala allah subhanahu wa taala almalu jawdi walbanuna ene wonde ɓesgu walla famille zinatu lhayati addunia
ko cuɗaari tan gurdamal aduna yani ko cuɗaari gurdamal aduna wal baqiyatu salihat so tawi ko moƴƴi keddiɗɗi yani Ousmane bun Affan o wi al baqiyatu salihat hunna subhanallah walhamdulillah wallahu akbar baqiyatu salihat won tasbihat walla zicruji ɗi mbattaɗi ɗin goni moƴƴi keddiɗi Allah subhanahu wa ta'ala wal baqiyatu salihat khayrun inda rabbika sawaban ɓuri moƴƴitto Allah ɗo jobdi wa khayrun amala kadi ko ɗum ɓuri moƴƴude ma ɗo jorta nde wonno so tawi aɗa waɗa zicruji ɗum woni ko Allah subhanahu wa ta'ala hasban ma ko ɗum watte e balance ma ñande janngo ƴeewe moƴƴi ma e bonɗi ma o amma jawdi ma walla ko nandi hen ɗum Allah subhanahu wa ta'ala darani ɗum donc eɗen mbiya qissa ashabul jannati en ko ɗo gasi donc qissa o ene nafa dendagal keɗiɗo ene nafa dendagal galo ene nafa dendagal basɗo nde won noon ene holluma Allah subhanahu wa ta'ala ala ko darate hay hunde e jawdi ma so wona golle ma donc eɗen mbiya jawdi walla ko nandi hen sa ƴeewi jawdi ko ñamanɗe Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɗum neɗɗo o donc ɗum sa dañi ɗum poɗɗa ko yettude Allah poɗɗa ko mantude Allah Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydanma e nemamo Allah rokkuma o amma sa woni ɗo aɗa farnoro ko bakkat tan dañca hen te sa yeehi ñande yawmul qiyamati jawdi ma ndi jogorani tawdema toon donc neɗɗo sene farno yo farnono zicruji muɗum walla ko nandi hen woto farnoro wonde babam ne jogui walla nenam ne jogui walla galleji ceernaɓe galle ceernam hankkadi ne mowni ceernam jeeyi ɗum ɗo tew an a jogaki bamma jogaki yumma jogaki aɗa farnoro galleji janen te kadi ɗum hollani wonde ko Allah subhanahu wa ta'ala ene yinma wonde wona aɗa jogui jawdi tan mbiya Allah subhanahu wa ta'ala ene yinma jawdi ndi ko jarabi wonande an o est ce que ma yettu Allah walla ala an o ma yettu hoorema ma wi mino komi donɗo ɗum kay komin ronɓe kay babam yettumi walla kay nenam ƴettumi ɗum koko rona e ko nandi hen ko noonne en mbiya qissa o ko ɗo gasiri donc so tawi haala ka waɗi puujoji walla trompe eɗen ñaago yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo en so tawi kadi feewi to Allah subhanahu wa ta'ala ummi ko noonne calminama no feewi on beltanama ñaganama Allah moƴƴere on jiiɗama on kursinama no feewi